salmini hohoɓe diine ɓe fof e hohoɓe aada ɓe e tawɗen ɓe ɗo. Mi salmini représentant Harouna Gallo Dialano, maire commune Gamaji. Mi salmini aussi représentant docteur Cheikh Oumar Anne, maire de la commune de Ndioum. Hande noon ɓen jogui welama mawɗo e weltare mawde arde darade ɗo e Thielaw pour lomtade Baba Mal ngal ɗo teddugal manggal ngal o totta en tant que ɓiɗɗo Foutanké, en tant que Diallo leñol. Récemment ko ɓoyani ko même Baba Mal ko waɗi ko nanka en mbaddi en liggodiri hen ɗum noon foof koye ɓamtare firti an Bocar kala ko gummaniɗa ko ɓamtare a meeɗa ƴewde hoorema a meeɗa wuurde hoorema wuurata ko bande en wuurata ko leñol ngol foof ha tengte oɗo radio mo mbaɗɗa. Mi salmina au passage Aliou Sy, directeur des programmes, mi salmina Mamadou Thillo, mi salmina aussi Birane Fall mo ganduɗa ko mawnam ɓi bamam. Baba Mal wi no salminma no fewi o wima e inchallahu so lamɗo jaaɓi prochain anniversaire Ngatamare wona goɗɗo waɗa ɗum andimi ko dande leñol e hoore mum darotoɗo welma foof wona Thiela wona Dioum wona partout e waɗanma ɗum ha feew inchallah. Donc bandiraɓe jaafoɗon no fewi mi jurnima mi yiɗano jurnade e mi salminimon mi juurimon mi weltinimon. Allah jarama on jarama, merci beaucoup. oɗo anniversaire baɗaɗo hikka ko Thiela fof jaggi hen, mawɗo suga debbo gorko fof jaggi hen. Fodde lewru ɓe hay goto jooɗaki, goto fof nani hen, ɓe mbaɗi hen jawɗele mumen, ɓe mbaɗi hen miijoji mumen. ɗum ɗon ko yettere Allah. ko rejam guedenaɓe mi nani koɓe kaali, so tawi woni koye ɗe ɓe tottaɗe e jonani yoɓe ñalluɗo janggo mi hirsanaɓe ngaari gondi mi tottaɓe hoore so Allah ɗum ɗon noon tawde kamɓe koye tan ɓe jiiɗi bisimilla mabɓe. ene wawi guilande radio ngo ari ɗo onon fof no noddum mon mbimon ko saabu Allah waɗat tan sababuji. Allah waɗi ko sababu yo rewnu radio Ngatamare e Bocar Sall, kono Bocar Sall jeeya radio Ngatamare. jeeyi radio Ngatamare ko onon, jeeyi radio Ngatamare ko heɗotoɓe, jeeyi radio Ngatamare ko haaloɓe. mbawɗa ko wiide a waɗi feere ha radio ari kono a wawi neɗɗo wawi jogade jeeyde radio rendo. ɗum tagui min somi ɗeɗe nanani wiye radio Ngatamare radio rendo ɓurata weldemi e nande ni wiye radio Ngatamare radio Bocar Sall, par ce que ɓeɗa andi Bocar Sall wawa jeeyde radio
jeer radio ko rendo haalata ko rendo heɗoro en kaali en mbi kala jogiiɗo haaju mum yo addu ɗum e radio Ngatamari woni gammu mum woni ziyare mum woni pijirloji mum woni fof ko ɗum wurnata radio te paamen liggotoɓe radio ɓe kamɓe fof koɓe yarlitiɓe ko rendo ngo comme no fedde yiɗɓe Ngatamari waɗata ni ko ɗum kadi ɓeydata softindeɓe dañƴo buuɗel mum bujjoye mum ara wiya ha animateur uji ɗi gadda so jeeyi radio wonɓe ganduɗa ene gadda hay sakuji ñebbe boom dokka passosoɓe nane radio o ɗum ɗon noon oɗon gandi ko hunde welde o wimon noon onon radio Ngatamari o wi o neeli kam e moon o wi o arani kono wi omo tottu moon 2 millions kanko walliri moon e anniversaire o ɗum ɗon noon kadi gandon ɗum paamiron ɗum jettonmo kadi so jeeyi ha e makko jettomo directeur ko an arno e makko gadduɗa o wima mi waddima e Bocar o waddi men joni omo tottuma 2 millions pour anniversaire radio Ngatamari Allah jarama on jarama ye battunimo wuuri
jeeɗi nduɗo lewru eɗen mbo towe jum tawa hawra toon kadi ko bono wele wonde mo ganduɗa hoɓaga Samba Haby Mbodj ɗum noon e ñaaga dendagal bandiraɓe eɗen jetti le 17 février inchallahu rabbi grand combat hakkude Samba Haby Mbodj e Boywele tel mo jum woni tere jol fel mo jum ɗum noon onon fof oɗon nodda e keewal